أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko adii kon tawo en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala on, en jarnii mo. Ko ɓuri handude e ko weltanaa kon fof ko hombo? Ko o wi'eteeɗo Allah. Tawata ko waɗani en kon, en waawataa limude, en waawataa nugol ko jelu. Ko fii honɗum kanko ɓureteɗen hande weltanaade? Hay wonɓe mo e yeddude ɓen, alaa waɗde ko faalaa kon, himo okkorde ɓe. Wonaa noon fere ɗoftiiɓe mo ɓen. Oɗo wiyetee Allah, laysa ka mislihi shay, sifa makko alaa. En weltanoo Allah, arsikuɗo on, onon ɓee sonnaaɓe, heɓugol feere, heɓa idée, tawata ko sifa ɗii ɗoo tummbondire woni ko organisoto. Ɗum ɗoo ko yettude Allah. No woodi woɓɓe kadi wonɓe e invitude karamokooɓe ɓen, hara ko yima ama woni toon, ka Allah yeddetee. Jooni non onon, si tawii ko ɗum ɗoo ƴettoton yontere fii mooɓondirgol, miɗo toro Allah yo Allah waɗu barkiiji e mooɗon, waɗa barki e fayɓe ɓen. Hara yewtere ko ɓe inni yo mi yewtu ɗoo kon, inchallah, e nder 30 minutes, ko wasiyee gooto e wasiyeeji ɗi Cheikh Luqman wasiyinoo hombo ɓiɗɗo makko on. Mawɗo no ɓanna paykun muuɗum fii waajagol kon, ko ɗum woni wasiyee, ko waajagol mo. Yamira mo goɗɗum, haɗa mo goɗɗum, hulɓina mo e goɗɗi, rentina mo e goɗɗi, fii yo wonoy goɗɗum janngo. Mawɓe ɓe ɓe maaka ɓe na kori accu, sa accaari a yi'ay. Yewtere buy no nder ɗon. Parce que ɓe haynike kamɓe danger o. Mawɓe ɓe ɓe maakay, paykun no waawi ƴawde e hoore leggal dow, o ronka yi'ude. Mawɗo on hara no waali ka ley leggal ley, o hayno ko paykun kun yi'aade. Jooni non, o wi'eteeɗo Luqman, karamokooɓe ɓen taw hiɓe yeddondiri, woɓɓe no inni ko annabaajo, ka na o annabaajo. En alaa naatude on détail ɗo. Ko wonɗen ndaarude ko ko wasiyii kon ɓiɗɗo makko on. No woodi karamokooɓe wi'uɓe Cheikh Luqman o ɗo ko wonnoo ko ɓaleejo. Woɓɓe inni o wayi hinaa o ɓaleejo, fof ko wonnoo ko arabuujo. No wowla haalaaji buy. E nde wasiyeeji makko ɗin, en ƴettay toon toɓɓe 10 pet, inchallahu, e nder o 30 minutes ɗo. Wasiyee arano on, ko o innunoo ɓiɗɗo makko on, "La tushrik billah." Boobo an, mi torike ma, mi jeejii ma, wata sirkan Allah. Ko ɗum ɗo woni lasili e tawhid. Goɗɗo si o wonay julɗo, ko bee o woɗɗitoo kala ko wi'etee kon shirku billah. Annabaaɓe ɓen fow, arɓe ɓen ko ɓe adii noddude ko fii yo Allah gooto pet rewe, hara o kafidaaka hay e huunde. Neɗɗo o wonii julɗo haqqa wo, tawata dewal makko ngal, ngal laaɓii e kala ko wi'etee kon shirk. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man maata," kala neɗɗo mayɗo, "yushrik billahi shay'an dakhala an-nar." Kala mayɗo, hara o maydii e sirku, ɓe maaki o naata yiite. Ɓe maaki hadis goo, "Wa man maata la yushrik billahi shay'an dakhala al-janna." Kala mayɗo, hara a maydaari e sirku, bakkaatu ko yaaduɗaa wo, Allah yaafoyto ma, o okka ma aljanna. Yo Allah okku en aljanna. Karamokooɓe ɓen ɓe fotti ko bakkaatu sirku tun goɗɗo maydata, hara o tanƴinaaka yaafaneede. Mo maydii e sirku, hara himo anndi ko khalidun mukhalladun finnar. Ko luttineyteeɗo hara hannde kay ka nder yiite. Jooni non, oo ɗoo ko honɗum o fuɗɗori waajoragol ɓiɗɗo makko on? Boobo an, mi torike ma, mi jeejii ma, wata kafidu Allah hay e huunde. Sa reway Allah, rew Allah gooto pet, wata bakku ɗon hay e huunde. On anndi tawhiidi on heɓike. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, duuɓi 13 ɗi ɓe noddi ɗin fop e nder Makka, ko fii yo Allah gooto rewe. Jihaadiiji waɗaaɗi ɗin fop ko fii yo Allah gooto pet rewe. Annabi Nuhu alayhi salam, ko kanko woni le doyen du prophète, mo hecci ɓe fop maɓɓe. Kanko kadi adaa neleede. Annabi Nuhu alayhi salam, o nodduno yimɓe makko ɓen duuɓi 1000, manko ɗum duuɓi 50. Ɗum ɗo fof ko o noddunoo ɓe, ko o wi'ayno, "U'budullaha wa la tushriku bihi shay'an." Rewee Allah gooto, hara on kafidaari mo hay e huunde. Kono marsaano few. E nder 1000 ans, manku ɗum 50 ans, ko yimɓe 12, 12 personnes gomɗinnoo mo. Joni noon ɓay hewti hande kadi, tawi ɗuma hande kadi ɓe yewike mo ha feƴƴiti. O tawi o mara espoir hande kadi. Tawi wonde kay kala mawɗo hewtuɗo nde no maaya, ƴettay ɓiɗɗo makko on ara ha ka annabi Nuhu. O inna ɓiɗɗo an, ayi o, si mi maayi, miɗo torima wata jokkude e diina o kam. Tawi ko wasiye on no. Yehi ha hande kadi, ko ɓe woni wasiyade kon tawi o mara espoir, o tañƴinaki hande kadi, o sikkayno si mawɓe ɓen feƴƴi, ɓiɓɓe aroyeɓe ɓaawo ɓen, ɓen ɗon o moyen ɓe jaɓay. Kono tawi ɗum annaki. On say o tori e hoore maɓɓe. O inni, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara." O huɗi fop. Ko sabu ko huɗi ɓe ɗo, yawmal qiyama, si tagi e fo ngon sonjoyki ka darngal ha, ɓe yahoyi ka annabi Nuhu, o susata tefande. Tagi e fo ngon. O inna himo huli wata Allah nangitirmo, ko huɗuno ko yimɓe makko ɓe. Aray koye wattan hakkilɗo moƴƴa yewtere buy hino ɗo, neɗɗo huɗata. Ɓurna ɗon hiɓe maaki, wo lam ubu as la'anan. Min mi nulaka dey ko mi huɗowo. Heferɓe go lorluno nelaɗo ha sahabaɓe e nelaɗo toro Allah e hoore ɓe. O ina min mi nulaka dey ko mi huɗowo. Innama bu istu, ko min ko mi nulira ko rahmatan lil alamin. Ko yurmede wonande tagi fo. Nde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yawno Taif, heferɓe ɓen sonji ɓe, sonji ɓe, fiɗi ɓe kaaƴe. Ɓe immini feetuɓe e paykoy, hay bare ɗin fop, jokki nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe fiɗi ɓe ha ɓe barmini ɓe ka kara. Yiƴan ɗan yalti. Malaika ɓe mbuy arno interveni. Ini sa faala men halkay ɓe, sa faala men yoolay ɓe, si faala men waɗay tremblement de terre hoore maɓɓe. Ala ko proposition ji addaka. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe makuno, wo miɗo tori Allah si ɓeɗo jaɓari, yo Allah yaltinoy e keeci maɓɓe ɓen gomɗinano e ɓela. Ko ni ɓernde julɗo hani waɗugol. Wa'iri nolle, hande nden saare Taif ɗon, no teya, no jeya e ce'e, tawata ɓurɗe jaɓugol diina l'Islam, ce'e ka ɓuri e deƴude kadi. Jon non o rentinimo e shirku. Enen kay ko ɗum wakkiloto ɗen moƴƴa non. Tentini non onon neniraɓe ɓen. Ko fi hon non, si bobo mon nawni, on yehi ka labtane, ɓe inni ɓe yi'ari hay hunde, hakkille ɗe yaki san connecté yo ɓe gerimo. Hande kadi hakkunde yurmede ko Allah waɗi kon hakkunde nene e ɓiɗɗo, ko wawi sennindirde ɗum ɗo wo ko mayde. Jon non on tigi fuɗɗo ɗaɓɓirde lekki un peu partout, ka dagori e ko harmiri. Jon non ɗum ɗon na ko hani. Neɗɗo si o nawni na obligatoire be o ndigga, mo wawi nawde joni hara ko ɗon Allah nodditirimo. Si goɗɗo nawni kadi ko yafanede bakkatu, ɓantanede darja. Ka nawnuɗa ɗon kadi fodde hiɗa jaɓi, hiɗa gomɗini wondema pellete Allah jarribori lan ɗum ɗo, andu ko bakkatuji ma wona e yafede. Be on tigi jaɓa ɗum. Kala non nawnare nde Allah addi, Allah addaninde kadi lekki kadi. Haray lekki nde mari lekki. Ko imma lekki kinki woni sabu a ndikki, ma ɗum ki wawari wonde sabu a fatike. Haray kadi wona nawna woni ko warata. Ko warata wo ko hunde wotere pet ko lannu balɗe. Goɗɗo no nawna ɗo waalo duuɓi duuɓi hara himo ndarede. Goɗɗo ya waɗa accident ɗa waalo maaya. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Si lajal maɓɓe ngal huuɓiti, ɓe nennantake hay e hunde. Haray ko be on tigi maaya hande kadi. Jon non ko adoteɗen tutude e ɓiɓɓe meɗen ɓen ko tawhid. Andinen ɓe ko hombo woni Allah. Andinen ɓe ko hombo woni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Andinen ɓe diina l'Islam. Andinen ɓe Al-Qur'an. Andinen ɓe ɓe wuuri seeɗa ɓe maaya e pooma. Andinen ɓe kala ko ɓe golli ɗo, ñande goo ɓe maayay, ɓe immintine, ɓe landite, ɓe yoɓite. Si ko ko moƴƴi ka aljanna, si tawi ko ko boni ka ka yiite. Si goɗɗo etiki ha tuti ɗum ɗo e ɓiɗɗo muɗum on, haray yo accito mo hande kadi o yaha. Kono kala ko ɓiɗɗo ma on heɓi, so heɓaari ko wiyete kon tawhid, kulol Allah, haray hay hunde o heɓaari. Ka wiyete tawhid ɗo, hoolagol Allah, karamukojo goto o jannuno fayɓe duuɓi duuɓi. O janni ɓe ha ñande goo non o waɗani ɓe test. Ndaarugol joni si tawi ko ɓe janna kon, si tawi ɓe faami. Si ɓe heɓi ko wiyete kon kulol Allah, si ɓe andi Allah. O addi colum, coloy. Woɓɓe woni ƴetti gertoɗe, o jonni paykoy koy fap. O inni mo be mon yo yaw hirsoya ngal gertogal ka tawata hay e goto rentamo. Paykoy koy yalti e ɓurwure nden. Mo be yaha haɗa so waɗi ni, waɗi ni, yaari goɗɗo wallina ɗon hirsa doga heña artira. Ko non paykoy koy fuu ɓe hirsiri gertoɗen ma colli ɗin no ardiri e fillayeji ɗin non, ha lutti paykun goto. Kun yahi kun jindo e jogande ma bimbi ha kikiɗe, tawi kanko tun lutti. Joni ɓe maapike so tawi o majjari. Paykun kun aro eno jogii ɗo collun kun, ma no jogii ɗo gertogal ngal. O hewti, karamo ko makko tigi hawti dari taw. O ini ko fi honɗum an a hirsoyaari. O inni karamoko en on maaki yo mi yaw mi hirsa kun ka tawata hay e gooto rentala. Mi jindi jongande ma bimbi ha kiikiɗe, mi ndaari mi tawi kala ka mi yehi toon fop Allah hino rentila. Karamoko makko inni ko ɗum ɗo wonno ko mi ɗaɓɓuno. Ayna ma wa huwa ma'akum, Allah hino wondi e moɗon nokku kala ka wonɗo. O inni ko ɗum ɗo wonno ko mi ɗaɓɓuno, ko mi janni ɗo kon fop ko am pette woni ko faami. Wandi ɓe innay ko 100 yahata jande. Promotionnaire ɓe ma ɓe on naatida e lekkol on boyi. Kono ko ɓe 10 gaynitoyto. E nder ɓen 10 kay a tawa ko gooto pette woni ko nafoyta. Joni noon e nder ɓe jannguɓe ɗo fof, koye paykoye ɗo fof, ko gootum pette waawi faamugol ko karamokojo on faalano kon, yo yahu e fayda ɗen. Yo Allah faamin ɓiɓɓe meɗen ɓen tawhid. Wasiye ara noon ko e maanditomo, ko Cheikh Luqman wasino ɓiɗɗo makko on, ko la tushrik billah. Ta sirku dey. Kala gollal ngal waɗɗa, si sirku tawama toon, fagadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Allah moɓiniro e golle ɗen fof, o watta ɗum poussière, royire to. Ina Allah besoin naaki e ɗum. Ko mo kafidete, ko besoin ni ɗo e ballal. Allah besoin naaki. Hay hunde o haton jina. Ko kanko tagi en, tagi ko taga kon fop. Hay hunde ala ko waɗa wallitede. Ko ɗum ɗo wonno wasiye ara noon. Wasiye ɗiɗaɓo on e nder wasiye Cheikh Luqman on, ko ta'atul walidayni, ko ɗoftagol nene e baaba. No alhaali on ardiri wo, bandiraɓe tedduɓe. Yumma ma e bemma ko ya ɗoftoɓe. No ardiri wo, no ɗi ardiri wo, no ɗi ardiri. Ko ya ɗoftoɓe si wona nokku ngotum pet kun Allah wi kon. "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma." Ɗon pet. Alhamdulillah, enen mawɓe men ɓen ko ɓeynata. Sa juulata, ta neldan dey. En mbay heɓi mawɓe moƴƴuɓe honno. Ɓeɗo yamirta en sina ko moƴƴi. Ko moƴƴi tun ɓeɗo yamirta en. Si mawɗo ma inni he, harayta wujjude, wata fenu. E to wakkiloɗa. Kono wata wujju, wata fenu, wata jattu goɗɗo kadi. Sa juulata kadi, harayta neldan few. Ndare tawhidi labaɗo. Ɗum kasa ɓeɗo son fontaniɓe defte buy tawhid, ɓe wata jago. Koto tawhid on ko ɗum woni ko ne'iraɗen. Mo be no andi fenatake, wujjatake, jattatake, toñatake. Jina waɗatake, beere yaratake. En fop meɗen ko ɗum ɗo woni ko ne'iraɗen, ko ɗum ɗo woni sirkilde ka jiiya. Yo Allah yaafo ɓe mawɓe men waɗannoɓe en ɗum ɗo. Ta'atul walidain, ɗoftagol nene e baaba. Enen no wuuruɓe Europe ɓe ngaɗe mari o probléme. Pay kun daroto, nene mum wowla, kun wowla. O wowla, o wowla. O insista ɗon. Nene jo hara ko yo yahu ha hande kadi tawa ko kañum hande kadi fankata. Ko honno pay kun fankinirta nene mum e baaba mum ka nder suudu, kun pay kun yilto wawoya wowloygol yaasi hakkunde yimɓe. Wawata wonde. Si a jentante yaasi, si a habborte yaasi, si a teddinte yaasi, si a ɓannante micro, ɓannaneɗa jullere, teddineɗa, kaari ari, sene ɗo, sentore ɗo, a wonay kurkaɗo ka ley tundaje yumma ma e baaben ma ka nder suudu. Kala kurkaniɗo mawɗo muɗum, o tedday aduna e laakara. Kala yanganiɗo mawɗo muɗum, Allah wurtay e ko tagi kon ko yangano ma ila yawmil qiyama. Kala yanguɗo mawɗo muɗum ko Allah tagi kon fappu yangete fodde hiɗa wuuri. Kala sonjuɗo mawɗo muɗum a seedata e sonja fodde ɓe yafanaki ma. Ko Allah ko eɓɓindiri wo, ko waɗani bani Adama ko wo, ko nene baba waɗani ko mo ko. O inni, "Anishkur li wa li walidayk." Ɗum ɗo woni wasiya tammo. He, weltano lan de min Allah. Taguɗo ma e toɓɓere maniyu. "Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiqin. Yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib." En fof koye ɗum ɗo iwɗen. Allah wati, "Innahu ala raji'ihi laqadir." O artite kadi o watta ma ɗon kadi. Hande goɗɗo no ɓowni dolokaji labaɗi, basinji. Ko ɓorna ɗo kon fof, wallahi on ti ko yewi koye toɓɓere maniyu. Ko ɗum si bani Adama, ala ko hani mantade. Ko hanɗa mantorade ko alhamdu wa shukru lillah. Waqtuji ɗin fop hay goto feƴƴirta lan e leer. Alhamdu wa shukru lillah, conci l'islam miɗo jenti. Ko ɗum mantorte. Alhamdu wa shukru lillah, ko diina ka woni ko mapini lan. Alhamdu wa shukru lillah, ko moodi an e ɓeygure an nden e ɓiɓɓe an ɓe woni ko mapini lan. Alhamdu wa shukru lillah, mi toñata goɗɗo. Alhamdu wa shukru lillah, si mi toñama mi yarnoray sabi Allah. Fiyo mi heɓu, oya neɗɗo mo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makuno, aden aljanna taway en ɗo joni. Wonay kadi ɓe maako e ñande ko aden aljanna taway en ɗo joni. Ɓe maako e kadi aden aljanna taway en ɗo joni, ha timmi laabeji tati. In tatiji ɗon fop ko aden goto on pet ari. Ɓe ndaari ɓe tawi o janga moƴƴa. Na moyen woodi, na basenji, na conci, na hay e hunde. Kono tawi tun kanko emo wari ka ɓernde makko, o waalodaako hara mo jogani goɗɗo mone hum fotay kun gabbun zarra. Nde mo waalo o inna e Allah kala waɗɗo lan goɗɗum. Foti o tewi, foti o faljo, foti o woopu, foti himo andi ma o anda. O inni Allah min o mi yaafike ma, mi torike ma an kadi yaafo mo. Allah hokkiri mo aljanna sabu ɗum ɗo. Ta'atul walidain, ɗoftagol nene e baaba. Yettugol Allah, yette mawɓe ɓen kadi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kono o hikkini yeeso ɗon, wa bil walidaini. Nene mon e baabe mon. Ihsana, ko yo moƴƴo e maɓɓe. Moƴƴo e maɓɓe ɗo, na aqida maɓɓe o ndarata. Nene an ƴetta cenci l'islam, haaju ma ala e ɗum. Nene an shirka e waɗa e ɗum ɗo, haaju ma ala e ɗum. Ko ihsana, ko ya moƴƴo e maɓɓe. Sa hande a woni tawhid, ƴetɗo cenci l'islam, a ari Europe, ɗa jogi otoje, ɗa jogi cuuɗi, ɗa jogi euro, ɗa jogi passeport européen, ala ko ara, a yehi Makka, a yehi Madina, hitande be a waɗay umra, piiji foppo a waɗay. Ko hombo woni sabu a wodede hoore wadna? Ko o yummirawo mo fina, e o kikalajo ɗo mo fina. Sinano ɓe ɗum a wata no wodede hoore wadna. Valeur ma on fo, valeur ma on ko ɓe mawɓe ma. Wallahi, kala yanganiɗo mawɗo muɗum, a yehi résultat on adu ga, adu a hewtoyde lakara. Kala yanguɗo mawɗo mum, sonji mawɗo mum, a seedata e sonja ila yawmil qiyama, si wona hara ɓe yafanima. Yo Allah dandu goɗɗo o wondude e mawɗo makko, ha ɓen maaya, hara ɓen no seytinani mo. Nyande goɗɗo mawɗo makko maayi, goɗɗo noddete inna ka yo kaarijo. Ko sabu o mawɗo, ma ko sabu o yummirawo, min jaabindirayno du'awji ma. Hande non o yehi, hande gay ɗaɓɓo, hande gay gollal moƴƴal ngal gollata ko min ƴettirta du'awji ma ɗin sabu muɗum. Haray a fermanama dambugal gotal e dambuɗe aljanna. Ko valeur, ko succès molnaɗo teddungal, sa yehi ha faami l'islam, janɗa tawa hino nene, hino baba. Haray Allah no udditanma dambuɗe. Miijite Annelaɗo sallallahu alaihi wasallam yiltiri goɗɗo wonɗo yahoyde hajju, wonɗo yahde waɗoyde jihadi fi sabilillahi. O landa tawi mo mari volonté fi yahugol ngol. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam landi mo, ini mawɓe ma ɓen hiɓe wuuri, o ini o way ko goto e maɓɓe wuuri. Nelaɗo ma ki yaw yanganoɗamo, yaw dankoɗa ɓen non, hay sa yahari to. Baraji ko heɓata ko jankoyɗa nene ma e babe ma ko no ɓuri ko yahata Makka e Madina yaha waɗoygol jihadi fi sabilillah. No wodi moƴƴere ko naɓata goɗɗo aljanna ɓuri ɗiɗo ɗiɗi. O wiyeteɗo Abdullahi ibnu Abbas, ala anduɗo firo Qur'ana ɓuri oɗo. Ko ɓiɗɗo bappa Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. O inni wo kanko, yeru ko jangi dina kon fap, ko e juuɗe Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o mawni. Wo o anda gollal moƴƴal, naɓaygal goɗɗo aljanna ɓuri ɗoftagol nene e baba. O anda gollal moƴƴal, naɓaygal goɗɗo aljanna ɓuri ɗoftagol nene e baba. Teddingol ɓe. Bobo an accu, mi acci. Waɗu mi waɗi. Ta waɗu ɗum ɗo awa mi watta, ta yaafe. Se muɓindiri fayɓe meɗen fo, jiwoy koy, e goroy koy fop. Ha hande ko hombo ari jogi jongo yumma mum lunni ni, hara ko avec plaisir. Ko hombo arata ni bimbi subaka, si nene mum fini ara lulnoɓe hoore nden. Ko hombo arata joni honno lunno koyɗe yumma muɗum. Gosa ko sa ari joni sortaɓe koyɗe ɓe, ɓe yara hande kadi. Na lunnagol koyɗe ɗen ɗo hande kadi. So yi ɗum ka Arabu ɓe nga tawa hino foti. Ton hiwragol mawɗo ma ko yarta o lunnoɗa hoore makko nden taw. Jogoɗa jungo ngol lunnoɗa ni kadi. O yiyay karamokoji, kummaluji. Hara ko wiyete karamokoji ɗin, sifa wonwa docteur en. Si ɓe hewti ka yumma maɓɓe ko ɓe jooɗo taw. Ko koyɗen ɓe fuɗɗoto lunna taw si ɓe salmina ɓe taw. O wiyeteɗo Zainul Abidin, ko tanirawo nelaɗo ha ka Sayyidina Aliya. O inni wo kanko, o hawtidata e yumma makko abadan. O jaɓata ɓe hawta ñamete. Ɓe inni, "An a hawtata e yumma ma?" O inni, "Hi." Ɓe inni mo ko fi honno? Wo ko fi wata ɓen hawtu ñamete, hara tewu hino ton, ma liƴƴi hino ton, ma buudi hino ton, ma carotte. C'est dit nécessaire o wonay ko e maafe koy. Hara nene an hino faala gokkun, mi fokkita mi ƴetta kun, hara si mi ƴetti kun nene an seytinay sabu kun mi ñaami kun kon. Wo ko ɗum ɗo woni ko huli. Dare no sifa ɓeɗo. Fi maɓɓe wowlete ila yawmil qiyama. Fi yonu ɓe ɗoftino mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe teddinoɓe, ɓe yanganiɓe, ɓe kurkaniɓe kadi. Wo kala wonɗo kurkado, ley koyɗe mawɓe makko ɓen ɗiɗo, o wonoyay kohojo e hoore yimɓe makko ɓen. Mawɓe ma kay wo ko a pew heɓata addi miya. En toro Allah yo Allah waɗu fayɓe meɗen ɓen ɓe ɗofto en. Toɓɓere tammere nden ka wasiye, "Anishkur li wa li walidayka." Yetta min Allah, yetta kadi ɓe mawɓe ma. Allah mo fodi en ka Qur'an, "O in la in shakartum," mi wodi so yetti lam min Allah ko mi waɗani on kon, "la azidannakum," mi wodi mi ɓeydanay on. Mi ɓeydanay on. Allah okkima modi, yettu Allah o duminay. O okkima ɓiɗɗo, yettu Allah o ɓeydante. O fewnanima goto, yettu Allah o ɓeydante. O arsikima hunjiki hadis goto, yettu Allah o ɓeydante. Siko simore wotere, yettu Allah o ɓeydante. Sa heɓi mbuuɗu gooto, inna Allah a jaaraama. O ɓeydante. Ko fodoore, "La in shakartum." Mi wondi so yetti lan min Allah, o remercie lan hoore ko mi waɗani on kon, "La azidannakum." Mi wondi kadi mi ɓeydanayi on. Hara na yo on tigi wullu tun. Kono e nder Qur'an o fu Allah ko moɓi wayni, "Wa qalilun." Fanɗi ha fanti min ibadiya shakur. E jiyayɓe, jiyaɓe amen ɓe yettayɓe. Ko tuma gootum manki o, o fuɗɗo wullugol hande kadi. A yiyay bani Adama no wulla fi nema ho gootum no mankani mo, hara mo jogi nemaji wulure. Fi wonnum Allah ini, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Se limi nemaji Allah ɗin e wata hande ko ɗi jelu. Kono e ɗin ɗon fof ko e wata ɗi moftude, wata hande ko ɗi kombi en. Si gootum pe manki, yiwɗo ma wo anday hande ka hiɗa mankirago ko. Hara en yetti o, hara en yettari mo. Joni ko sa anditi Allah fewno ka sattiraɗa ɗon, kan kadi, sa anditi Allah fewno ka newani ma ɗon, kan kadi o anditoyoma hande kadi sa nga sattiraɗa. Ndaare Annabi Yunus alayhi salam, himo anduno Allah fewno ka newende. Ɓay yehi ha hewtoyi ka sattende, Allah intervenani mo. "Lawla annahu kana minal musabbihin." Mo hewno subbon hinagol yetta Allah, jarna Allah. "Wala labisa fi batnihi ila yawmi yubasun." O wonayno ka nder reedu lingingin ila yawmil qiyama. Kono nde o hewtno, o heɓi probléme on ton tun. Malaika ɓen fof ɓay o noddi to ngoyni, "La ilaha illa ant." Allah, ala reweteɗo e gonga nafa rewɗo lorra mo rew si wona an Allah. "Subhanak, laaɓal wodanima, inni kuntu minaz zalimin." Mi toñi hoore am. Mi toñi accanan. Malaika ɓen fof intervene no ɓe inni Allah, ngo hito ɗo meɗen wowno ngo nanude, tawata hara neɗɗo o ala e nder sattende. Hande men nani ngo hito ɗo himo e nder sattende. Allah men torike ma ittumo ɗum ɗo. Allah ini mi nani mi jaɓi. Ko ɗum Allah ini, "Lawla annahu kana minal musabbihin." So tawanno ka e yettaynoɓe Allah, subbon hino janto inde Allah, o wonayno ka nder reedu lingingel ɗo, ila yawmi yubasun, ha nyalande darngal. Allah ko capable waɗugol ɗum, acca mo o wurna mo ka nder reedu lingingel ɗo, hara lingingel nyamari mo, o wuura ɗon ha nyande darngal dari. Allah waɗi wallindo Ashabul Kahfi, paygoy koy ka fammere, duuɓi 300, 300 ans. Ɓe hiɓe waali, ɓe mayari, ɓe nyama, ɓe yara, hiɓe ɗaani. Allah ko fa'alun lima yurid. Koko faala o watta. Ɗum ɗo wonno wasiye nayaɓo on ko ye yettu Allah yette mawɓe ɓen. Sa ndaari joni mawɗo ma, si ƴetti wano menen kamen jibina, kamen iwi, e nder fulawaji, nder nder. Hay motoru ma veloru kara han hewtiroyta ka amen. Hande hiɗa ari jooɗi Occident. Ɗa jooɗi e leydi, tawata leyɗe ɓurɗe jogaade doole. Ɗa jooɗi capital Union Européen fof ɗa jooɗi ɗo. Kala ko mimmini ko no newi, otoje laawi, ñaameteeji, njaramji, koɗalle, sécurité fappu no woodi. Andita ko honto accuɗa mawɓe ma. Hara joni lewru ndun fof ko ngermirtaɓe ko 50 euro ma 100 euro. Ɗon sikka min mi hoccay woni. Subhanallah. Pay ko ngotum arɗo wulliti ka Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. O ini Nelaɗo baabe ngan ƴetti jawdi an nin fap. Himo ari himo tikki o wulliti hoore baabe makko. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki wo anta wa maluka milkun li abik. An wo jawdi ma nin fap ko baabe ma jeyi. Joni noon si tawi noon goɗɗo ari ɗo joni tawi e nder lewru fap hiɗa meɓude mbuuɗi, ko an andi no ɗi heɓori no laaɓi ma no dagi. A wakkiloto ɗo, so tawi ko hiver a golloyay, so tawi ko été a golloyay, si ko bimbi a gollay, a yeɓay waktuji ɗin fi ya golloy, heɓa mbuuɗi. An a waway walade ɗo e chambre, soda ɗo 3000 euro, 4000 euro, hara ko fi chambre ma on tun, danki kin tun e armoire ji ɗi e coiffeuse on ko. Salon on kam no yehi 2000, 3000, kono hara sa yehi ka suudu yumma oɗo, a tawata toon danki yeyeteki 200 euro. Subhanallah, no heewi. A yehi ɗo goɗɗo himo sanjinira ɗo baseji ɗo, complet Bamako goto 200, 250 euro, ko ɓornoto ko. Yaha tawa biro makko ko complet goto jogi, hara on no gay ko yareteɗo haajuji kadi. Ko si jumare hewti, ma fatunde waɗi, ma ɗum denna bo waɗi, ma peera, ɓe ɓorno on ɗon ɓe yaha. Hara yehi no ha ɓe andiranoma hay on complet ɗon hande kadi. An nafa ko heɓanɗa mbuuɗi. Nafa ko heɓanɗa. Nafa goɗɗo ko moɓata jawdi o mara, yumma makko wonɗo sabu o wari ha e hoore o aduna no sonji. Ko hanu no hara fewndo ɗo mawɓe meɗen ɓen fap, hay goto landotako ƴewata e taxi. Na noon fere inugol taxi moto. Ara enen ɗo ɗen jewa, ndaare otoje ko gaari yaase ɗo, otoje ñande sorti disinje ton. A yiyay sonnajo ɗo jooɗi ɗo e oto wi ɗo inna machallah. L'islam no foti, hi no foti han. Kono andi ti o wonɗo sabu arɗa ɗo. Andi ti on wonɗo sabu ha wodaɗa e hoore wadna. Ɗum ko yumma ma e baaben ma. Yangano ɓe. Si tawi kono arda yara feƴƴe joni, yetta ɓe, weltane ɓe. Nene hande kadi mi yiɗa de yo jaw e motoru. Koye otowal ɓuɓungal joppo ƴewoton. Hara hino ɗo goɗɗo kay ko naɓa on artira on kadi. Ɓorne ha moƴƴa ka dambugal ɗo, chauffeur jo ngara ƴetta on ɗo. Ko a capable waɗugol ɗum. Wallahi summa wallahi sa yangani ɓe ke Allah lontinoye ka ɓiɓɓe ma ɓen kadi. Tawi sikku ko doole meɗen addi en e ɗe leyɗe. Ko kodduri e Allah hoti du'aji ko mawɓe meɗen woni ko torino. Joni en aren ɗo, enen ɗo yeggiten ɓe ɗo fap, ronken ɓe andi tande. Woɓɓe no ɗo wallahi sa yehi hiwroyagol mawɓe maɓɓe, sa yi ka mawɓe maɓɓe woni, A inata ko o mi wondi e leyde Porto. O yurmi. A yiɗa hoore ma. A faalaka yo ɓiɓɓe ma ɓen kadi yoɓitoye kadi. Siɗa faalano yo ɓiɓɓe ɓen yoɓite, nani jogoraynoɗa mawɓe ma ɓen. Ko ɗum ɗo wonno toɓɓere nayaɓere nden, an ishkur li wa li walidayk. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere hikkotonde ɗon nden kadi ko honɗum? O wasiyimo hande kadi. O inni honɗum? Bakkatuji ma ɗin, golle ko wonɗa e gollude kon, njanɗu kun e fanɗu kun, ya andu tigi tigi on Allahu hino windude. Wo innaha in taku misqala habbatin min khardalin atayna biha. Min moɓoye fof min adda. Karama ko ɓen ɓe inni, wo la kabirata ma al istighfar, wala saghirata ma al israr. Bakkatu yi njani ala, si tawi neɗɗo on si waɗi ngi toroto Allah yo Allah yaafu mo. Kono noon toso kun ala kadi e deppitagol e hoore muɗum. Ñande ɓe waɗa ko ina ɓay ko bakkatu on toso kun. La, Allah faalaka ɗum ɗo. Ko ɗo wonno wasiye makko honɗum, wasiye makko nayaɓo on ma jowaɓo on. Ɓay noon o yehi ha o tuti ko wiyete kon aqida on e makko hande kadi, o natanimo noon hande kadi ko yowodiri kon fi dewe ɗen, fi diina kan noon hande kadi. O inni aqimi salah, ko ayyo bobo a ñiiɓu e julde. Ñiiɓugo e julde, tabbintina julde nden, duumoɗa e juulugol ngol. Hara wona juula hande acca jango. Hara ko juulugol e leer. Juulugol kadi hara no ƴetti conci l'islamu ɗin kadi. Kono si tawi sonnajo juuli, ɓandu ndu hino yaltiti. Ɓe i karamo ko ɓe ni hay so tawi ko nde lokko jere ɗo woni ko yaltiti, hara julde makko nde nde timmari. Ko wiyete julde kon. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka yurmingol sonnaɓe e nder dewe diina ɗen fop, o moɓe o inni wo piiji nayi pet. Si sonnajo waɗi ɗin piiji ɗon, haray aljanna o fof uddani kamo yawmal qiyama. Waktuji makko ɗin joyi o juula ɗi. O hoora lewru suuma yendu, o suuɗa ɓandu makko ndun fop, o ɗofto moodi makko. Ko ɗiɗo, iza sallatil mar'atu khamsaha. Ko hadis tawata ko lolluɗo ka jannete, ka sonnaɓe jannete, o ɗo o jannete. Ko fi honɗum, ko fi facilitangol. Sahabajo goto arno tawi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓay o hewti, kanko e landaki ko honɗum e honɗum nadata aljanna. O aro ini Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Iza sallaytul maktubat wa sumtu Ramadan." Si mi hoori, si mi juuli waktuji ɗin joyi, mi hoori lewru suumaye ndun. "Iza sallaytul maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltul halala." Mi harmi, mi dagini kala ko dagi. "Wa haramtul harama." Mi harmini kala ko harmi kon kadi fof. "Adkhulul janna." Ene naata aljanna. Nelaɗo maki, "Naam, o naata aljanna." O inni wo mi ala ɓeydode hay e hunde ɗum ɗo o hucciti o yehi. Ay o hucciti Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maki, o kana falaɗo ndarde aade jeyaɗo yimɓe aljanna yo ndaru oɗo. In sadaka. Si o gongoyi tun. Nde julde nde yiyete, bani Adama o ñande o tabiti e hoore julde nde wo hara yo mali am. Enen ɗo fop ñande go weetay hara goto e meɗen ala goy, hara en fop en maayi. Hara en fop meɗen hiɗen ka nder leydi. Weeto yakan ñande go en fop en tawtindiro e nokku ngu ɗum ka wiyete ɗon darngal. Mo be men daro, ko hajjani, ko hajjani, ko hajjaji en ni, ko ustaji kaari en ni. Hara mo be men no renti oya. Kala wuuri duɓe ko kamɓe kadi hesbiɗoyte yawmal qiyama. Mo be meɗen daroy to yeeso Allah waɗa compte rendu duuɓi ko wurɗa kon fof, ko golluɗa kon fof. Jogande ma alif ha ya, janɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, fop a waɗa e compte rendu yeeso Allah. Wa laysa baynahu wa baynahu turjuman. Hala nantinowo kadi ala, Allah nana e fof. Ñalande kaari a wanno ɗum ɗo ka, hi. Wonɗo ma landade on himo andi alhaali ma on ɓuri hoore ma. Ɗin ɗon fof ɗi waɗe. Ko honɗum neɗɗo on adete landitoyede nde ñande? Ko as-salah, ko julde nden. Ɓe maaki, "Awwal ma yuhasab bihi al-abdu yawmal qiyamati" ko as-salah, ko julde nden landitoyteɗa. "Fa in salahat, salaha sa'iru amali." Si nden ɗon moƴƴirima, haray golleji ma ɗin fop moƴƴi. "Wa in fasadat," si nden ɗon non bonoyi, "fasada sa'iru amali," haray fop hande kadi golle boni. Ko ɗum sa ettike ha a woni a tabintini julde nden. Subaka, fana, alansara, futuro, geeƴe. A juulay e leer, no juulirte non, timmina ruku on e sujuudu on, timmina conci ɗin fop, hara hiɗa laaɓi pos, juulira wondude e yankinaare. Andu haray hande kadi golle ma ɗen moƴƴi. Ko ɗon woni passeport on. Fop ko ɗum ɗon woni ko adi kon taw. Sabu na si moƴƴiroyima fof moƴƴi, si ɗum ɗon boni, hay fof bonirema. Ndaroytaake a hajjoyno, a waɗoyno umra, a horuno, a zakkuno, a jokkuno enɗam, a ɗoftino ɗum ɗo, hay hunde ko ndaratake hande kay. Ko ɗum ɗon adete hasbayde. Ko fi honɗum non, les cinq piliers de l'islam, tugalal arananga ko ya woni julɗo. Ɗiɗaɓal ngal ko iqamu sala, ko ñiɓugol e julde. Joni noon si tawi ko julɗo pet hasboyte yawmal qiyama. Heferɓe ɓen si ɓe hewti ko ɓe nangeɓe kolmbonɓe jolkonɓe bugonoɓe ka nder yiite. Allah perdinta tan makko on e hasbugol kefero. La zamba ba'dal kufr. Si goɗɗo woni kefero, mara bakkat mo wawi wadde ɓuri ɗum ɗon. La zamba ba'dal kufr. Si ɗum ɗon feƴƴi ɗon joni a hasibama julde nden nde moƴƴi, wo ko woni ɓawo ton ngon fop hande kadi Allah no wawma yaafade. Si a jogi dow goɗɗum. Fi honɗum neɗɗo timminɗo julde, timminɗo julde o yaltintinta ɓandu makko. Neɗɗo timminɗo julde, o teddina e mawɓe makko ɓen. Neɗɗo timminɗo julde, o dankoto ɓeygure makko nden. Neɗɗo timminɗo julde, o buuma e ɓandu makko ndun, o teddina modibbo on ka nder suudu. Neɗɗo si yehi ha julde ma nden nde timmi kadi, andu haray hande kadi a woɗɗitike e bakkatuji ɗin fo. Fi honɗum ko Allah inni ka Qur'an, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Julde nden nde haɗay on dendangal e bakkatu e pankareji. No wodi hadisi go ka ɓe addi, karamo ko ɓe go sellini mo, "Wa man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar fala salata lah." Si gay goɗɗo no juulude, hay hunde ala e battinde, accugol waɗugol ko boni, wowlugol ko boni, ñoore, e fenande, e jattugol, e toñugol, e wujjugol, e accitirgol ni hoore ɓandu muɗum, no wara julde ma nden nde timmari taw. Fi honno aya Qur'an o gongi, pellete julde nden nde haɗay e dendangal boneji ɗi. Joni noon hiɗa juulude hay hunde haɗari ma, dartu julde ma nden nde timmari, nde sellari kadi. O ɗum ɗo waɗi mo yamirde. O hikki ɗon, "Wa'mur bil ma'ruf," yamir kadi ko moƴƴi, "wanha anil munkar." Haɗa kadi e dendangal kadi ko wiyete kon ko boni. Neɗɗo yo yamir ko moƴƴi, tentini o fuɗɗora hoore makko, o hikka ɗon ɓeygure makko nden, ko ɗum woni ɓiɓɓe makko ɓe. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." On fof ko on ayninaɓe, on fof on landitoyde kadi yawmal qiyamati ko aynina ɗon kon. Ko den, ko sonnajo on aynina fi suudu moodi makko ndu, ko kanko kadi woni ko aynina kadi fi ɓiɓɓe ɓen fappu kadi hande kadi. Ɓeɗo fof Allah landitoytema, a heɓi ɓeɗo fof a janno ɓe l'islam, ko honno gernoɗa? Wallahi Allah landitoytema ɗum yawmal qiyama. Joni noon yamira ko moƴƴi, haɗa ko boni. Joni noon no wodi hadis ko kadi Allah sallam firi, ɓe inni, "Man ra'a minkum munkaran falyukhayyirhu biyadi." Kala e mo yiwɗo piihum, añakum, yo ittir ɗum jungo ngon. Karama ko ɓe ina ɗum ɗo ko wodani ko lanɗo on. O kanko wawi nde jango hara goto yaltari. Jango hara ɓe yi'ari ɗum ɗo. An kay ɗa wawi ittude ɗum ɗo ka sonnajo ma on e ɓeygure e fayɓe ma ɓen. Inna bon mi yiɗa ɗo sifa ɗum ɗo watta. Ɗon ɓe jeeya, ta wattu dey, ɗon a ittiri hande kadi jungo ngon. Fa man lam yastati, sa mara noon ta, ga honno, honno sandirta, fa bilisani, ko ya waajo. Iɗon andi ɗum ɗo wattake, acce ɗum ɗo, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagi, juule, hoore, hajje, zakke. Ta on fenu, wata on jattu, wata on waddiniri, wata on waɗ ɗum ɗo. On ɗo hara an kadi a ittiri ɗengal ngal. Joni si ɗum ɗo a susta ittirde jungo ngo, a wawata ittirde ɗengal ngal. Ɓe inni fa bi qalbi, haray ko ya añu ko ɓernde ga, ɓe inni wa dhalika adaful iman. Haray ko non ɓuri lowde iman, kono haray a waɗi ko wawɗa ko hande kadi. Joni noon yo yamir ko moƴƴi, ha o gayna, o yilto kadi, o haɗa kadi e ko wiyete kon, haray ko boni. Si ɗum ɗon feƴƴi, wo annahyu anil munkar. Ma ɗum annahyu anil munkar. Haɗu mo wasiyeji ɗin kadi, himo haɗi mo ton kala ko wiyete kon e pankareji, ko añi kon kadi. Na ya waɗu piiji añaɗi ɗin, ko ɗum woni piiji harmuɗi ɗin kadi. O haɗi mo kadi, honɗum kadi ko wiyete kon attakabbur. Joni noon ka yamirgol ko moƴƴi, haɗa ka boni, no woɗɗon toɓɓere wote wasiyede ɗon. Wonde très important. O inni, "Wasbir ala ma asabak." Muññoɗa noon kala kon ko heɓay ma ɗon, siɗa yamirde ko moƴƴi. "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha." Hay yamirgol ɓeygu ma e ɓiɓɓe ma ɓen, fi yoɓe juulu, yoɓe hooru, yoɓe hajju, yoɓe zakku, ko be waɗa effort molnaɗo, muññoɗa kadi e hoore muɗum. Sabu na wonde a heɓay ton rududu fi'iluji hara ko sattuɗi moƴƴa non. Kono ko ya muñño ɗon kadi, ko ya tabitu ɗon kadi. Allah ko ɓuri weltanade ko tabituɓe ɓen kadi e hoore muɗum kadi. "Wasbir", muññoɗa, "ala ma asabaka", e dow kala ko heɓuma sonja hara ko laawol fi Allah. Hiɗa yaade juuloygol sonja loope jangol, muñño. Hiɗa yaade jangoygol leetugol ampagol tramji métro, muñño. Bindi ɗi wawama dartinaka hande a wawari, muñño. Kala ko heɓuma e nder muɗum, wasbir ko ya muñño. Sabu na sa muññike, ko boraji wodanma. Hiɓe maaki ajaba li amril mu'min. Ka we fi fiyake julɗo. Fiyake makko on fof koko moƴƴi. Si tawi koko moƴƴi heɓma, fa kana khayrallah. Yetta Allah ɗum kay ko moƴƴere wonandema. Si tawi kadi koko boni, ɗum ɗo kay ko moƴƴere wonandema kadi. Hay goto mara sifa ɗum ɗo sina ko wiyete kon julɗo. Sa woni julɗo, haray a woni tranquille, haray a fowtike. Sa woopi ɗum ɗon, haray a sonji hoore ma hande kadi. As-sabru alal aza, muññagol ngol ɗon fi. No tawa kadi wasiyeji ɗin ɗon, wasiye jeetataɓo on, adamu takabbur wa tahrimuhu. Wasugol ko wiyete ko mawnintinare. "Wala tusa'ir khaddaka linnas, wala tamshi fil ardi maraha." Wata townitano jama on. Ko wiyete noon takabbur, wo ko batrul haqqi wa khamtu nnas. Ko yawitagol yimɓe ɓen e salagol jaɓagol goonga. Hajja Kubra ɗo joni ɓe yewta goɗɗum, mi ndaara mi tawa pellet. Ko ɓe yewti kon, ko non woniri. Kono no, mina no nanataake tawata ko ɓe woni ko faljiti lan. Mi salora, mi waɗa takabbur. So on ƴetti Qur'ana on fof e nder suratuji 114, 114 chapitre woni ka nder Qur'an. On jangi aye ɗen plus de 6000 versets. On yiyata toon bakkatuji ɗiɗi ɗi Iblisa waɗi. Ko bakkatu ngotum pet. Konko woni kon? Mawnintinare. Kun ɗo pet. Kun ɗo pet waddi mo e Allah. Nde o innunomo, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama." Ɓe faala yo yaw hiwro ɗon, oɗo teddinon mo. Kono o ino wo, "Ana khairum min." Min miɗo ɓuri o moƴƴude, miɗo ɓuri o valeur. Iwdi andi nde o ko ɓuri o. Minen ko men lasli ɓi, lasli ko men iwdi siri fa ɓe iwdi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min salay kon iwdi ɗum ɗo. Kono o ini yaw tu hiwroɗamo. O ini la, "Ana khairum min." Kala mo no ini yaw ina ko menen, ko menen woni kaari en, ko menen. Ara wona to yiga fedde Iblisa. Sabu kumpi hunɗo tum pet Allah halki mo few. Hakke ko mawnintini kon kadi. Ay Allah inni mo joni o rutto, o ini la. O ini ko anzirni ila yawmi yub'asun. Min ko mi faala joni, na de ya yafalam. Ko mi torike ma tun wata waran ha nyalande darngal. Min kadi si Allah jaɓi ɓiɓɓe Adama ɓen fop mi majjinayɓe. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sina jiyaɓe ma seeɗaɓe ni. Wano argol o séminaire ɗo a gerda e Iblisa ha. Ay ko fi on ɗum yahanta ɗum. Perdinoygol tan. Fi on ɗo ɗum hino wuli. Hay yimɓe arata. Ko ɗum tun arata ka hoore ma. Joɗo ɗon tun. Ko Iblisa non. Siko goto pette ari ɗo. Na ɗuɗugol. La yu'raful haqqu bi kasratil fa'ilin. Innama yu'rafu bil adillati shar'iyya. Gonga on na andirgol ɗuɗugol yimɓe ɓen. Ko kam min fi'atin qalila. So ndaari ka Qur'an ka Allah addi qalila on fu on tawi ko ɗon moƴƴi. Ka waddu e kasira ka ɗuɗi on tawi ɗon moƴƴa. Ko kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiran bi iznillah. Onon ɗo hiɗon ɗuɗi. Iwruɓe France, iwruɓe Allemagne, iwruɓe Lagine, iwruɓe États-Unis, e iwruɓe e cayɗe fop kadi e nder Belgique ɗo, moɓodiri ɗo. Hay so tawi ko goto. Ndaare hadis mo Nela sallam maki o. "La an yahdiya Allahu bika rajulan." Nde wata wonde sabu aaden goto pet feewa. "Khairul laka min ad-dunya wa ma fiha." Ko ɗum ɓurma moƴƴande sa okkama aduna on fop e kala ko woni e aduna on. Yewtereji wona ɗe waɗede ɗo, a faljitoto goɗɗum, a anditay goɗɗum, a anday goɗɗum. Yewtereji ɗi sakite, hara ko onon woni sabu ha ɗum ɗo wawi laatade. Ɗum darete ila yawmil qiyama. Honɗum wodani on ko baraji. Yawmal qiyamati kadi, Allah subhanahu wa ta'ala landoyto on tammon on kon to perdinɗon mo. No wodi woɓɓe ɗimmoɓe moɗon go, ɓe arari ka séminaire ɗo. Hara jongande maka arno ɗon ɗo e 14 heures. Hiɓe jooɗi ɓawo Facebook, ma hiɓe jooɗi ka télé, fewndo ndi Jeux Olympiques on hino suude. Hiɓe ndarude ko oɗa gañoto, ma oɗo gañike. Ko ɗum ɓe woni e ndarude. Onon hiɗon ari, hiɗon jooɗi, hiɗon jentade Qur'an, hiɗon jentade Sunna. Karamukoɓe no yewta on hino waajo on. Onon e ɓeɗo ko mo ɓuri jogade moƴƴere. Ko feeñi kon pellet ko onon. Nelaɗo sallam ma kadi wo goɗɗo so immike ka makko, himo yaade janngoygol, danoyagol darsji. Ila ka o yalti ka makko haa hewte himo windanede baraji. Sa ƴetti teppere wotere a wallini, a montanama bakkato. Sa wallini nde a ɓantanama darja haa hewta. Sa hewti ka juulirde hiɗa jooɗi kadi, malaika ɓe no wi'ande ma, "Allahumma ighfir lahu." Allah men torike ma yaafo o. "Allahumma arhamhu." Allah men torike ma yurme mo. "Allahumma tubu alayhi." Allah men torike ma jaɓam mo. Fodde a lorraari goɗɗo ka nder juulirde, ma ɗum fodde salligi ma o bonaari. Nde moƴƴere ɗo ko honto heɓoto? Ala hay nokka nde heɓoto sina ka suudu Allah. Goɗɗo ano landi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni o, "Ayyu biqa'ul ardi afdal?" Ene, nokkel ɗin fop ka hoore leydi ɗo, ko honto ɓuri moƴƴude? Nelaɗo maaki, "Mi anda, ha mi lando Jibril." Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam landi Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril inni, "Min kadi mi anda, acci ha mi lando yo Allah." Jibril yehi lando yo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah inni ka ɓuri moƴƴude e nokkel ɗin ko fuu ko almasajid, ka nder juulirdaji. Kala haray ɗo e nder juulirde, haray mo ƴetti conci arde te heɗɗin. Si tawi ko nande gorko himo urniti ha moƴƴi, himo laɓɓintini ha moƴƴi, himo ɓado, haray ɗa uura ko foti. Haray hiɗa andi kadi pellel si salligi o boni a yalta e gesa. Na conci wo conci kadi ardete ka juulirde. Ko ɗum fiyo non ko nokku Allah. "Wa annal masajida lillah." Ɗi nokkel ɗo ko nokkel Allah. Hiɗa ari ko ɗi Allah. No woni ka moƴƴere heɓoto ɓuri ɗo. Hay e goto. Joni noon an a woni ɗum ɗo balɗe yontere hiɗa ɗum mande fof ko moƴƴere woni ko wodanma. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Yo Allah rentinni en ko ko wiyete attakabburu mawnintinare. Joni noon mawnintinare wiɗen ko batrul haqqi wa khamtun nas. Ko salagol jaɓugol gonga on ɓay ko oɗo wowli wa khamtun nas e yewitagol yimɓe ɓen. Ah, ko o ni, minen ɓe anda ɓe, o anda ko ni. Sabu ɗum ɗo haray woni neɗɗo mawnintineɗo. Par ce que Iblisa ko wino ana khairu min. Kanko Allah tagimo e yiite. O tagi baba meɗen Adama e loope. Kanko noon pour lui, tagaɗo e yiite ono jogii valeur ka Allah ɓuri tagaɗo on hande kadi e loope. Sabu ɗum ɗo, Allah ini na, o khalaqtuhu bi yadayya. Ko ɗe juuɗe am woni ko mi tagirimo. Ko ɗum woodi qissa toon, kirɗo seeɗa. Annabi Musa, o yewtiduno e Iblisa. Ɓay ɓe yewtidi, Annabi Musa ini miɗo faalama waajaade Iblisa. O inni awa. Wo miɗo anndi ko wadduma an e Allah ko huunde wootere ko saliɗoɗa kon sujjangol Adama. O inni hii. O inni gokku ngo no woodi, o inni o ko ɗum ɗon pet waddi ɓe. O inni jooni ko mi faala, ko ya yahu ka qabru Adamu ka o surra ɗon, sujjanamo ɗon, mi toro Allah yo Allah yaafumo. Wonde ñande Iblisa ñallal ngal fof himo jala. Ñallal ngal fof himo jala kankita. Ñallal ngal fof himo jala taaro. O aro e kiikiɗo tawi Annabi Musa. O inni an ko a feetuɗo. Mi sujjanaari Adama fewndo ka o wuuri ɗon, ka o maayi ɗo mi sujjanoytamo. Mi watta ɗum. Mi sali. Arti kadi ka wonno ɗon kadi. Ko wiyete ko mawnintinaare. Si yehi haa ko wiyete nawnaare, mawnintinaare woni e bani Adama. O heɓi nawnaare chronique, ko ɗum wiyete poison. No metti yaltugol. Mawnintinaare go'o, ko wiyete ko ngañanaadi. Haray on tigi haray perdi hannde kadi, yo Allah dandu en. So yi Allah addi suratul spécial, o inni wa min sharri, mi torike ma Allah dandan hasidi neɗɗo añanɗo. Ma ngañanaani isa hasad, si yehi haa ni feeñi. O mooli ɗum, bone on hino nder to. Si neɗɗo yehi haa o woni añanɗo, mawnintiniiɗo hannde kadi, go'o go'o taw kala mo o yi yeeso makko, himo anndi himo ɓuri mo. Ɗum woni problème go'o. Ɗiɗaɓum ɗum kadi, si neɗɗo woni añanɗo hannde kadi, o añanay hoore makko haa gasa. Si Allah ƴetti neema kadi, jonni oɗo kadi, o añana oɗo kadi on neema ɗo. Haray ɗon non ko hombo woni e dartaade? Haray ko Allah. Am yahsuduna annasa ala ma atahumullahu min fadli. E ɓe añanay woni honno a yimɓe ɓen, konko Allah on sendi, ƴetti jonni oɗo. Enen ɓe tooliɓe ɗo fop, mo be men no woodi neema hon kon Allah ɓurdini oya e hoore oya. Jooni noon, so a yii Allah no jonni goɗɗo neema, na ya toro Allah yo Allah o monnu. Ko inno Allah mi torike ma, waɗan o barki e neema ko neeminɗa mo kon, min kadi okkora law wa mum, ma ɗum ɓuri muɗum. Kono na ya inno yo perdin toon few. Jooni haray ko Allah woni ko dartiɗa. Ɗum noon no wayi hiɗen wowla yewtere hara ko hulɓiniinde moƴƴa, nde duwaaka wowleede. A yiyay goɗɗo no hayla hoore ina, "Ah, Allah jonnata to rimmo ɗo wondi o." Subhanallah. Ɗum woltaake. Woltaake noon. A faala wiide Allah no sendiri noon na noon haaniri? La. Allah no anndi ko waɗi so o jonni oɗo, o jonni oɗo. O waɗi o ɓaleejo, o waɗi o daneejo. O raɓɓinini o, o juutindini, o labini oɗo, o kaanini oɗo. O waɗi oɗo ganndo, o waɗi oɗo janngo, o waɗi oɗo lanɗo, o waɗi oɗo laameteeɗo. O waɗi oɗo marɗo, o waɗi oɗo mo mara. Ko Allah. "Ahum yaqsimuna rahmata rabbik." Enen ko kamɓe sendata arsike joomi ma o? La. Annabaajo go ari ɗo inni o, "Allah ronku ka waɗa ngal nulal fof sina e ɓe." Hanno waɗa jooni e honno e Abu Jahali mon, ma Abu Lahabi en, ma Abu Talibi en. Hara nayi Muhammadu o aliyatimajo miskinjo mara hay hunde. Subhanallah. En ɗo ka yegode, ye ko ɓe, la. Ajaban, nun no hulɓini non. Yo Allah dandu en bone, ko wiyete kon mawnintinaare nde, e ko ko wiyete kon ngañanaande. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum kadi, ka Allah subhanahu wa ta'ala on e nder wasiyeeji ɗi o wasino mon, ado sakkitoro on kadi, fii ka mawnintinaare ɗo kadi, o nandintini neɗɗo mawnintiniiɗo, townitiiɗo, e ko wiyete kon mbabba. "Inna ankara al aswati la sawtul wal hamir." Allah hino añi kadi kala neɗɗo mawnintino. "Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Siɗa faala yo Allah yiɗe, a sifitorta sifa mawnintinaare. Sina ɗum o watte classe ma ka o classe no ɗon Iblis, hara on woni fedde wootere. Ko ɗum no wonno toɓɓere jeenayi ɓere nden e wasiyeeji ko ƴettuɗen kon e wasiyatu Luqman. Toɓɓere 10ɓere nden e sakkitiro nden, inchallah, ko al amru bit tawadu. O yamiri en fii en yankino tippitoɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man tawada lillah," kala on tippintiniiɗo, yankini, hara ko fii Allah, rafa'ahu Allah. Allah ɓantay fii makko. Ta innu ko menen woni menen. Arabuɓe wi'ay, "Wo laysal fata man yaqulu kana abi." Laataaki ko wiyete ɓiɗɗo gorko wi'ay ɗo, "He, so ngandu baban, so ngandu mama soro an." La. "Walakinnal fata," ko wiyete ɓiɗɗo gorko, "man yaqulu ha ana za." Hino lan ɗo. Da mantor ɓen to, mantor hoore ma. Mama soro ma janngo, nayi an kadi a janngi. Mama soro ma ɓen ɓe laamino, an kadi a laamike. Mama soro ma no marno jawdi, an kadi a heɓi. Ɓen ɓe heɓuno jaahu, an kadi a heɓi. A heɓuno, ɓe heɓuno teddungal, an kadi a heɓi. Ɓe yannganino ɗum, an kadi honto ko yannganiɗa ko? "Laysal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqulu ha ana za." Ko min ni. Ko ɗo woni ɓiɗɗo gorko. Jooni noon, "Man tawada lillah, rafa'ahu Allah." Kala tippitiiɗo yankiniri hara ko fii Allah, Allah ɓantay fii makko. Ta townito, ta tappu balbe, ta townito e hoore tagu Allah ngo. Ya anndu pellete o mo wonɗa townitaade e hoore muɗum, ka tagaɗa ɗon, kankay ko ɗon o taga. A iwi e toɓɓere maniyu, kankay ko toɓɓere maniyu o iwi. Hunduko maako hino heewi tew tuuta. Wallahi kanko kadi wa kazalika. Hunduko makko kon no heewi tew ka kine ga ko yaafo ɗo wiyete kon sicco. An kay ko sifa ɗum woni ton. Ala hay e hunde ko woni e dogude ka ɓandu maɗa si wona ƴiiƴam. Kanko kadi wallahi ko sifa ɗam woni e dogude kadi ka ɓandu makko. Ko honɗum mawnitinta e hoore oɗo? Si a ñaami ha a haari, a wonɗo e townintidade o, wallahi a takkitoy to yaha ka horgo. Si tawi ɗum yaltari, fap moɓondira e hande kadi a hewtoye ga labtare. Kanko kadi wa kazalik, ko be o yaha hurgo ñano, o yaha hurgo to soko. Ko honɗum mawnintinota e hoore tago Allah ngo? Allah moɓindiri fop, o ini, "Wa laqad karramna bani Adam." Min teddini ɓingel Adama fop. Ka o iwri o, ka o iwri. Gorko e debbo, paykun e mawɗo, duhiɗo e suddiɗo, janguɗo e mo janga, bani Adama koko teddina. Joni noon ko honto ɓe sertoyta ka teddungal hande kadi? Oɗo woni lanɗo, goɗɗo Allah ɓeydanimo e hoore, kono bani Adama on ko teddinaɗo. Ndaare portoɓe ɗo ko ɓe respecti kon, ko wiyete kon domaine humanitaire o. A yeyi ɗo goɗɗo, no woniri wo, no woniri. Ko woni handicapé o, ko woni handicapé, ɓe wallay mo kankadi fi yo waw wurgol gurdam makko ɗa. Ɓe wona julɓe ɓen hino teddini bani Adama ɓuri enen wonɓe julɓe ɓen. Si tawi ko enen ka meɗen to joni, goɗɗo so woni handicapé, ko honɗum o wallirte? Ko yo heɓugol joni ɗuma, sari yo hum, ma o ɗaɓɓa ko ɗowa mo, o yaha nokkeli ka torete ton. Ko ɗum enen. Amma ɗo kamɓe hina ɗum. Ɓe teddini ɗo, goɗɗo simo jogii ɗo ɓiɗɗo handicapé ji, hiɗen anndi mbuuɗi buy ko ɓe jonnata kon. Ko fi encourage gol, hara waya décourage aki. Mawɓe makko ɓen kadi wawata décourage mo. Marɗo ɗo handicapé ji no mari revenu ɗo joni ɓuri marɗo ɓiɗɗo selluɗo. Ko enen julɓe ɓen hanuno waɗugol ɗum ɗon. Kamɓe ɓe gollitiri, "Wa laqad karramna bani", men teddini ɓingel Adama. O woni julɗo, o wona julɗo, ko ya teddinmo. Lutta noon hande kadi différence on ko wonoyta toon, kaka julɗo yagal, mana ka julɗo yagal. Yo toro Allah, yo Allah hon teddin en, danda en bone mawnintinare e gañanandi. O waɗa en kadi yimɓe yankiniɓe kadi, hara na yimɓe mawnintiniɓe, hara na yimɓe townitiɓe. Haray ko ɗum ɗo mi yettuno seeɗa, mi ala juutinde ɓuri ko ko juuti ɗo. Miɗo toro Allah, yo Allah taw hara en faami. So en faami kadi, yo Allah arsike en wawugol gollitirgol ngol kadi. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu hara ko fi Allah woni ko yewtira. Onon kadi ko fi Allah woni ko jentorɗon. Marana en ka mandakkeji moƴƴe yawmal qiyama. Wonɓe ɓen sabu ha ɗum ɗo wawi laatade. Yo Allah moɓindir ɗi baraji ɗo fop, marana ɓe ton. Ha ñande surroɓe ngarti ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Toriki Allah kala jogiiɓe andeji, yo Allah hon ittan ɓe andeji maɓɓe ɗi. Kala jogiiɓe sohlaji e sattendeji, yo Allah hon hoyno itta. Toriki Allah marɓe ɓen feere, yo Allah hon ɓeydan ɓe. Kala mo joga kadi, yo Allah okkor ɓe ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagi. Kala tawayɓe zurriyaji mum ɗum, ɓiɓɓe mum ɓe no feewi hoore laawol Islam, yo Allah on tabintin ɓe. Kala tawayɓe ɓe feewa ɓen fop, ko Allah woni fewnowo, yo Allah hon fewnan ɓe. Marɓe ɓiɓɓe ɓen fop, yo Allah hon ɓeydan ɓe, waɗa barki. Ɓe mara ɓen fop kadi, yo Allah hon okkor ɓe. Wonɓe ɓen ka dewle, yo Allah waɗu barki e dewle ɗen. Ɓe ala toon ɓe kadi, yo Allah okkor ɓe modiɓɓe e sonnaɓe, tawata ko woni nafa e barki ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.